Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno en garti e heblo men heso no mbinoɗen ni tan nde wonno jangde saɗani saɗi tan ko teskade nde e himme ma an jangowo. Joni ko hande puɗɗiɗen jangde nde en mbaɗini hen ekko seeɗa ekko wonno hankadi en garti e jangde nde wonande ñaaguinoɓe yo balle mbaɗane bindande ɗe seesa seesa mbasa hewde. On jii so mbaɗida ni yenne ko ɗum ɗo wiyete a mawɗo mbinomi on. A noon ko masgal firata, ko masgal woni a. So waɗi ni ko i ko masgal. Alkure ɗum ɗo ko mawɗe. So waɗi ni ko masgal, ko e on jii. So waɗi ni ko masgal, ko o ay. So waɗi ni ko masgal, ko u, ko joyi ɗo haaɗi. Ko jangete e masɗe pular ko ɗo haaɗi. Mbasa woɗɗinde haqqille ma o. On saha noon sa ari ha ɗo jippina alluwal ngal, ngara ha ɗo ay jippina alluwal ngal. On saha mbattamo tokose ay anani oɗo a kadi gabbinamo ɗo o wawa fotodirde oɗo ɓe gona gotum. Ngara ɗo ay ngara ha sara i mawɗo ɗo tokoso won less makko ay gasi. Hankadi andi dow ko mawɗo, i mawɗo, less o ko i tokoso. Jaha ɓenna ha cawnoɗa o e mawɗo o, powaɗon tokoso o mbiya e. Wadde andi han kadi e mawɗo, andi e tokoso ɗo selli. So gasi kadi jaha ha to oɗo tokoso o jippoɗon ay o tokoso nani mo dow ko mawɗo, less ko tokoso. Abbo caggal seeɗa, caggal seeɗa eyi moƴƴi. Ngara kadi ɗo, ngara ha ɗo sara a tolno o gadda u o gasi. Ɗum ɗo woni masɗe pulaar ɗe, ko mangal e tokosal. Heddo noon garana ko fooɗi ko, garana ko fooɗi ko ay ɗiɗi mbatta abbo yeeso seeɗa fotoyi ɗo foto ɗo e ɗo gasi. Ɗo o ɗo yenne so rindi nani ɗo ono clavier o ay jaɓata. Ɗo ko a mawɗo. Kala ɗo jiimi ko wayni mi anda ko a mawɗo. Mi wonay windude ko wayni hami tesko ɗum. So ɗiggi mi ara ɗo a tokoso. A tokoso ko ni windirte. Mi janga ɗo hami wawa mi winda ɗum. So mbaɗa fooɗa nani ko ni foɗirte. A wadde mi andi hen kadi a mawɗo, a tokoso, a poɗɗo. So gasi noon kadi mi ɓenna yeeso. Mi ara ha ɗo ay ɗo i laaɓi ɗiɗi woni i mi fooɗi. Ay mi ari ha ɗo mi waɗi ay mi fooɗi. Mi ari ha ɗo mi waɗi
o ay mi fooɗi mi ara kadi haa ɗo mi fooɗa mi waɗa mi fooɗi hankadi mi anda ko wiyete masɗe pular ko mi gayniɗe hankadi kala ɗo jii masɗe pular so mi namdama ɗum mi jabat tan nde wonno mi andiɗe mi hollama ɗe mi faamiɗe on faamiɗe joni noon mbaɗen ni 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya hono ni mbaɗa li hono ni on saha jiya whatsapp o whatsapp makko jiyata ay whatsapp o jiyata ngara kala hen indema e yettode ma on saha noon gaddora temedde ma 4 nani ɗum gaddorta temedde gaddata mbawa windade mbawa jeeyede e jangde he saɗa jangguine alay sago mbaɗa hunde jangga kono so aɗa jangguine donka waɗa jangguinoma hay hunde welani ɗum saabi noon wiya wadde en mbaɗ ɗum ɗo ni gustan ɗo seeɗa ay nani gasi joni noon ko ɗo woni jangde nde mbaɗa dani yenne mbaɗen dani yenne ɗo woni a mawɗo ɗo ko a tokoso ɗo ko a poɗɗo gasi ko jangete e a e hewde yaltani ɗo yenne ɗo tan mbawata ganda a serti e majjere ama ɗo ko a mawɗo ɗo ko a tokoso ɗo ko a poɗɗo gasi ɗo so ɗiggi kala nde winda a janggani andu ko ɗo woni ɗiggani ko jangete e limto a ko ni foti to banggue laaɓle ɗo ko mangal ɗo ko tokosal ɗo ko podgal ɗo ko podgal ni foɗirte ni tan foɗirta gasi wadde ko jangete a e hewde ɗo haaɗi a mawɗo ɗo ko a tokoso ɗo ko a poɗɗo sa jangiɗo ha a faami ɗo a ɗigginiɗo nde puɗɗa yahande ɗo ganda ɗum ɗo woni i mawɗo ene nande lo tokoso kono jangata ɗo ko masgal ganda ko i mawɗo woni ɗo jippoɗa less ganda i tokoso ne windirte so gasi jippoɗa less ganda i no fuɗirte i ɗo so ɗiggi a serti e majjere i hankadi ɗo tan ko jangete i e masgal ɗo haaɗi ɗo woni i mawɗo ɗo woni i tokoso ɗo woni i tokoso ɗo woni i poɗɗo ɗo woni i mawɗo i tokoso i poɗɗo gasi ɗo so ɗiggi a serti e majjere ko wiyete i hankadi ha laaɓi cer so ɗiggi noon puɗɗa arande ɗo woni e mawɗo ƴeewa no windirte binda ɗum aɗa winda aɗa janga aɗa winda aɗa janga ha ɗigga garana tokoso ganda tokoso no windirte aɗa winda aɗa janga ha ɗigga so gasi garana e gandano e o foɗirte pooɗa aɗa janga ɗum ha ɗigga so ɗiggi hankadi wona a serti e majjere e hankadi ha laaɓi cer a andi ko ɗo woni e fooɗani kono ko mawɗo ɗo ko e tokoso fooɗani ɗo ko e ay fooɗi gasi on saha noon garana ɗo ganda ko ɗo woni o mawɗo ganda ko ɗo woni o tokoso ganda ko ɗo woni o poɗɗo ɗo so ɗiggi hankadi a serti e majjere o ko ɗo ko jangete o haaɗi
ganda ɗum paama ɗum tan jangete o e pular ɗo woni o mawɗo ɗo woni o tokoso ɗo woni o poɗɗo a faami so ɗiggi noon garana ɗo janga u janga u janga u ɗo ko u ko mawɗo ɗo ko u tokoso ɗo ko u poɗɗo ɗo ko u ko mangal ɗo ko u tokosal ɗo ko u poɗɗo gasi ɗo so ɗiggi ko jangete hankadi e bange masɗe pular ko ɗo ɗe kaaɗi ɗum ɗo joni fonno jangede ko balɗe 5 ñalawma gadiɗo janga a ha ɗo ɗigga ñalawma goto janginte so gasi ñalawma ɗimmijo jangineɗa i jangineɗa o ñalawma so ɗiggi ñalawma dewɗe heno jangineɗa o so oɗo ñalawma ɓenni gadda oɗo ñalawma o wona a jangi ɗum balɗe 5 kono an Allah wallima alluwal ngal arema ko ñalawma goto janga ɗum lawol gotol kuccita hen aɗa ƴeewa bawɗo ene walluma ene holluma ha jiiya lawol ngol mbasa amde jangowo amata ay nani ɗo woni a mawɗo ɗo woni a tokoso ɗo woni a ay poɗɗo gasi ɗo sa wiyama ɗo ko woni mbiya ko a mawɗo a mawɗo a mawɗo a mawɗo ɗone ko a tokoso o ko ni wayata gasi a andi a tokoso no wayata so ɗiggi a andi a faami ngara gandano a poɗɗo foƴirte no windirte gasi ɗo so ɗiggi noon won hankadi a serti e majjere a mawɗo a serti e majjere a tokoso wona a serti e majjere a poɗɗo sa jangiɗo ha a wawi ɗum windude hoto heño janguɗo tan ha mbawa ɗo so ɗiggi andu a heeɓi ko heewi e gandal atinani ɗum ɗo tan a fof haaɗi ko windete a e hewde ko ɗo yalti wadde anne jangaɗo mbawaɗo so gasi garana ɗo i mawɗo i mawɗo i mawɗo i mawɗo so ɗiggi garana i tokoso i tokoso i tokoso i tokoso so ɗiggi garana i poɗɗo i poɗɗo i poɗɗo gasi hankadi won hankadi a yalti e majjere i mawɗo a yalti e majjere i tokoso a yalti e majjere i poɗɗo hanka gasi ɗo tan jangata ɗo sa ɗigginiɗo andu a yalti e majjere wiyetende inde a yalti e majjere i hankadi ha laaɓi cer so ɗo ɗiggino gasi noon ngara dagana ɗo garana e mawɗo aɗa winda ɗum aɗa janga ɗum ha ganda a wawi ɗum windude e jangude puɗɗa arande e tokoso o on ne ƴettamo aɗa windamo aɗa jangamo ɗum woni e tokoso e tokoso e tokoso ha ganda a wawi ɗum nde puɗɗa arande e poɗɗo hankkadi noon sa ɗiggini e mawɗo a ɗiggini e tokoso a ɗiggini e poɗɗo a yalti e majjere e kono so tawi a anda e mawɗo a anda e tokoso a anda e poɗɗo ha joni koye majje gonɗa wadde eto andude e mawɗo ganda e tokoso ganda e poɗɗo ɗo so ɗiggi a serti e majjere e kalɗo e winda wawa ɓurde ɗo on sahan so ɗiggi noon garana ɗo garana o mawɗo o mawɗo o mawɗo ha ganda no windirte no haalirte
garana o tokoso o tokoso o tokoso o tokoso so gasi noon garna porgal ma mbiya o poɗɗo o poɗɗo o poɗɗo so ɗiggi noon a serti e majjere o hankkadi haalaɓe cer on sasa gayni ɗo noon nde garana ɗo garana u mawɗo u mawɗo ha ganda ɗum no windirte no haalirte puɗɗa arane tokoso o hankkadi ceerda mawɗo o e tokoso wadde u tokoso sa andi noon gara mbaɗamo ɗiɗi mbawa fodde mbiya u gasi hankkadi ɗo so ɗiggi andu a serti e majjere masɗe pular kala ɗo winda ɗeɗo natani hen janggotako ko ɗeɗo caboto kala ko binduɗa ɗe naati hen ɗum wawa janggade kala ko winda ɗe ngala hen janggotako ɗeɗo joyi kala windande nde binduɗa maɗe naati hen tande sella ma woni ko a naati hen walla ko i naati hen walla ko e o naati hen walla ko o naati hen walla ko u naati hen ɗum noon kaɗen ɗo ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañiɗon janggon ɗigga mbason amde mbason heppude mbason amde mbason heppude mbason amde mbason heppude mbason amde heppude an noon cagguɗo heno aɗa hina ndewɗa wadde 00 nani ɗo ndewata an cagguɗo o 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya jiyawo sabo taggir saggere ma a saggani ɗum yiɗa an jiɗɗo naɗa ko kesso kadi ɗo ndewata gara bindoɗa temedde ma nayyi gaddata bindoɗa jeeɗa e janggoɓe a wawa noon ala he mbawi maɗa ya yiɗi janggude a yiɗa kadi yobde wawa wonde kono kadi janggoɓe hen ɓe woɓɓe ɓe mbaɗa hen balle moɗon on kam mbaɗa hen balle moɗon jinggere moɗon wa amma noon araɓe to whatsapp ga dental ga ene jangga ga ɓen toɗɗana ko temennayyi par lewru ɓe gadda lewru mabɓe on saaha noon ɓe jangga jangde mabɓe o noon janggo banggueji goɗɗi noon mbaɗa hen alarbaji moɗon oɗon balla oɗon jingga yoɗoke nande e famde ko musidɗo moɗon guiɗo moɗon saabu Allah Yaya Ly Kawal Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe ene wayno en garti e heblo men hesso no mbinoɗen ni tan nde wonno jangde saɗani saɗi tan ko teskade nde e himme ma an jangowo joni ko hande puɗɗiɗen jangde nde en mbaɗini hen ekko seeɗa ekko wonno hankkadi en garti e jangde nde wonande ñaaguinoɓe yo balle mbaɗane bindande ɗe seesa seesa mbasa hewde on jii so mbaɗidani henne ko ɗum ɗo wiyete a mawɗo mbinomi on a noon ko masgal firata ko masgal woni a so waɗi ni ko i ko masgal alkule ɗum ɗo ko mawɗe so waɗi ni ko masgal ko e on jii so waɗi ni ko masgal ko o ay so waɗi ni ko masgal ko u ko joyi ɗo haaɗi ko jangete e masɗe pular ko ɗo haaɗi mbasa woɗɗinde haqqille ma o on saha noon so ari ha ɗo jippina alluwal ngal ngara ha ɗo ay jippina alluwal ngal
on saha mbattamo tokose ay anani oɗo a kadi gabbinamo ɗo o wawa fotodirde oɗo ɓe gona gotum ngara ɗo ay ngara ha sara I mawɗo ɗo tokoso won less makko ay gasi hankadi andi dow ko mawɗo I mawɗo less o ko I tokoso jaha ɓenna ha cawnoɗa o e mawɗo o powaɗon tokoso o mbiya e wadde andi han kadi e mawɗo a andi e tokoso ɗo selli so gasi kadi jaha ha to oɗo tokoso o jippoɗon ay o tokoso nani mo dow ko mawɗo less ko tokoso abbo caggal seeɗa eyi moƴƴi ngara kadi ɗo ngara ha ɗo sere a tolno o gadda o gasi ɗum ɗo woni masɗe pulaar ɗe ko manggal e tokosal heddo noon garana ko fooɗi ko garana ko fooɗi ko ay ɗiɗi mbatta abbo yeeso seeɗa fotoy ɗo foto ɗo e ɗo gasi ɗo o ɗo yenne so rindi nani ɗo wonno clavier o ay jawata ɗo ko a mawɗo kala ɗo jiimi ko wayni mi anda ko a mawɗo mi wonay windude ko wayni hami tesko ɗum so ɗiggi mi ara ɗo a tokoso ko ni windirte mi janga ɗo hami wawa mi winda ɗum so mbaɗa fooɗa nani ko ni foɗirte a wadde mi andi hen kadi a mawɗo a tokoso a poɗɗo so gasi noon kadi mi ɓenna yeeso mi ara ha ɗo ay ɗo I laaɓi ɗiɗi woni mi fooɗi ay ɓari ha ɗo mi waɗi ay mi fooɗi mi ari ha ɗo waɗi o ay mi fooɗi mi ara kadi ha ɗo mi fooɗa mi waɗa mi fooɗi hankadi mi anda ko wiyete masɗe pular ko mi gayniɗe hankadi kala ɗo jii masɗe pular somi namdama ɗum mi jabat tan nde wonno mi andiɗe mi hollama ɗe mi faamiɗe am faamide joni noon mbaɗen ni 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya hono ni mbaɗa li hono ni on saha jiya WhatsApp o WhatsApp makko jiyata ay WhatsApp o jiyata ngara kala hen indema e yettodema on saha noon gaddora temedde ma 4 nani ɗum gaddorta temedde gaddata mbawa windade mbawa jeeyde e jangde he saɗa jangguine alay sago mbaɗa hunde jangga kono so aɗa jangguine donka waɗa jangguinoma hay hunde welani ɗum saabi noon wiya wadde en mbaɗ ɗum ɗo ni gusten ɗo seeɗa ay nani gasi joni noon ko ɗo woni jangde nde mbaɗa ndani henne
mbaɗen daniyene ɗo woni a mawɗo, ɗo ko a tokoso, ɗo ko a poɗɗo. Gasi ko jangete e a e heewde yaltani ɗo henne. ɗo tan mbawata ganda a serti e majjere ama. ɗo ko a mawɗo, ɗo ko a tokoso, ɗo ko a poɗɗo. Gasi ɗo so ɗiggi kala nde winda a janngani andu ko ɗo woni ɗiggani. ko jangete e limto a ko ni foti to bange laaɓle. ɗo ko mangal, ɗo ko tokosal, ɗo ko podgal. ɗo ko podgal ni foɗirte, ni tan foɗirta. Gasi wadde ko jangete a e heewde ɗo haaɗi. a mawɗo, ɗo ko a tokoso, ɗo ko a poɗɗo. sa jangiɗo ha a faami ɗo a ɗigginiɗo, nde puɗɗa yahande ɗo ganda ɗum ɗo woni i mawɗo ene nande tokoso, kono jangata ɗo ko masgal ganda ko i mawɗo woni ɗo. jippoɗa less ganda i tokoso ne windirte. so gasi jippoɗa less ganda i no fuɗirte. i ɗo so ɗiggi a serti e majjere i hankadi. ɗo tan ko jangete i e masgal ɗo haaɗi. ɗo woni i mawɗo, ɗo woni i tokoso, ɗo woni i tokoso, ɗo woni i poɗɗo, ɗo woni i mawɗo, i tokoso, i poɗɗo. Gasi ɗo so ɗiggi a serti e majjere ko wiyete i hankadi ha laaɓi cer. so ɗiggi noon puɗɗa arande ɗo woni e mawɗo. ƴeewa no windirte, binda ɗum. aɗa winda aɗa janga, aɗa winda aɗa janga ha ɗigga. garana tokoso, ganda tokoso no windirte. aɗa winda aɗa janga ha ɗigga. so gasi garana e gandano e o foɗirte pooɗa. aɗa janga ɗum ha ɗigga. so ɗiggi hankadi wona a serti e majjere e hankadi ha laaɓi cer. andi ko ɗo woni e fooɗani kono ko mawɗo. ɗo ko e tokoso fooɗani, ɗo ko e ay fooɗi. Gasi on saha noon garana ɗo ganda ko ɗo woni o mawɗo, ganda ko ɗo woni o tokoso, ganda ko ɗo woni o poɗɗo. ɗo so ɗiggi hankadi a serti e majjere o. ko ɗo ko jangete o haaɗi. ganda ɗum paama ɗum tan jangete o e pular. ɗo woni o mawɗo, ɗo woni o tokoso, ɗo woni o poɗɗo. a faami? so ɗiggi noon garana ɗo janga u, janga u, janga u. ɗo ko u ko mawɗo, ɗo ko u tokoso, ɗo ko u poɗɗo, ɗo ko u ko mangal, ɗo ko u tokosal, ɗo ko u poɗɗo. Gasi ɗo so ɗiggi ko jangete hankadi e bange masɗe pular ko ɗo ɗe kaaɗi. ɗum ɗo joni fonno jangede ko balɗe 5. ñalawma gadiɗo janga ha ɗo ɗigga ñalawma goto janginte. so gasi ñalawma ɗimmijo jangineɗa i ay ñalawma dewɗe heno jangineɗa jangineɗa o ñalawma so ɗiggi ñalawma dewɗe heno jangineɗa o, jangineɗa o so oɗo ñalawma ɓenni gadda oɗo ñalawma o wona a jangi ɗum balɗe 5 kono an Allah wallima alluwal ngal arema ko ñalawma goto janga ɗum laawol gotol kuccita hen aɗa ƴeewa bawɗo ene walluma ene holluma ha jiiya laawol ngol. mbasa amde jangowo amata. ayi nani ɗo woni a,
mawɗo ɗo woni a tokoso ɗo woni a ay poɗɗo gasi ɗo sa wiyama ɗo ko woni mbiya ko a mawɗo a mawɗo a mawɗo a mawɗo ɗone ko a tokoso o ko ni wayata gasi a andi a tokoso no wayata so ɗiggi a andi a faami ngara gandano a poɗɗo foƴirte no windirte gasi ɗo so ɗiggi noon wona hankadi a serti e majjere a mawɗo a serti e majjere a tokoso wona a serti e majjere a poɗɗo sa jangiɗo ha a wawi ɗum windude hoto heño janguɗo tan ha mbawa ɗo ɗo so ɗiggi andu a heeɓi ko heewi e gandal atinani ɗum ɗo tan a fof haaɗi ko windete a e hewde ko ɗo yalti wadde anne jangaɗo mbawa ɗo so gasi garana ɗo i mawɗo i mawɗo i mawɗo i mawɗo so ɗiggi garana i tokoso i tokoso i tokoso i tokoso so ɗiggi garana i poɗɗo i poɗɗo i poɗɗo gasi hankadi wona hankadi a yalti e majjere i mawɗo a yalti e majjere i tokoso a yalti e majjere i poɗɗo hanka gasi ɗo tan jangata ɗo sa ɗiggini ɗo andu a yalti e majjere wiyetende inde a yalti e majjere i hankadi ha laaɓi cer so ɗo ɗiggino ha gasi noon ngara dagana ɗo garana e mawɗo e mawɗo aɗa winda ɗum aɗa janga ɗum ha ganda a wawi ɗum windude e jangude puɗɗa arande e tokoso o on ne ƴettamo aɗa windamo aɗa jangamo ɗum woni e tokoso e tokoso e tokoso ha ganda a wawi ɗum nde puɗɗa arande e poɗɗo hankkadi noon sa ɗiggini e mawɗo a ɗiggini e tokoso a ɗiggini e poɗɗo a yalti e majjere e kono so tawi a anda e mawɗo a anda e tokoso a anda e poɗɗo ha joni koye majjere gonɗa wadde eto andude e mawɗo ganda e tokoso ganda e poɗɗo ɗo so ɗiggi a serti e majjere e kalɗo e winda wawa ɓurde ɗo on sahan so ɗiggi noon garana ɗo garana o mawɗo o mawɗo o mawɗo ha ganda no windirte no haalirte garana o tokoso o tokoso o tokoso o tokoso so gasi noon garana porgal ma mbiya o poɗɗo o poɗɗo o poɗɗo so ɗiggi noon a serti e majjere o hankkadi ha laaɓi cer on sa gayni ɗo noon nde garana ɗo garana u mawɗo u mawɗo ha ganda ɗum no windirte no haalirte puɗɗa arane tokoso o hankkadi ceerda mawɗo o e tokoso wadde u tokoso sa andi noon gara mbaɗamo ɗiɗi mbawa fodde mbiya gasi hankkadi ɗo so ɗiggi andu a serti e majjere masɗe pular kala ɗo winda ɗeɗo natani hen jangotako ko ɗeɗo caboto kala ko binduɗa ɗe naati hen ɗum wawa jangade kala ko winda ɗe ngala hen jangotako ɗeɗo joyi kala windande nde binduɗa maɗe naati hen tande sella ma woni ko a naati hen walla ko i naati hen walla ko e o naati hen walla ko o naati hen walla ko u naati hen ɗum noon kaɗen ɗo ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañiɗo jangon ɗigga mbason amde mbason heppude mbason amde mbason heppude mbason amde mbason heppude mbason amde heppude an noon cagguɗo heno aɗa hina ndewɗa wadde 00 nani ɗo ndewata an cagguɗo o 00 221 77
906 14 81 mbaɗa yaya jeewo sobo taggir saggere ma a saggani ɗum yiɗa an jiɗnaɗo ko kesso kadi ɗo ndewata gara bindoɗa temedde ma nayyi gaddata bindoɗa jeeɗa e janggoɓe a wawa noon ala he mbawi maɗa ya yiɗi janggude a yiɗa kadi yobde wawa wonde onon kadi janggoɓe hen ɓe woɓɓe ɓe mbaɗa hen balle moɗon kam mbaɗa hen balle moɗon jinggere moɗon wa amma noon araɓe to whatsapp ga dental ga ene jangga ga ɓen toɗɗana ko 100 par lewru ɓe gadda lewru mabɓe on saaha noon ɓe jangga jangde mabɓe o noon janggo banggue goɗɗiɗi noon mbaɗa hen alarbaji moɗon oɗon balla oɗon jingga yoɗo ko nande e famde ko musidɗo moɗon guiɗo moɗon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam